بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله مصيب حالو بفولار الله يمو بريمم ان دوتي مكادين هان جوبن سيدا اندو دفتر ماوندي القرآن الكريم hande windande men nawona suratul bayyina de do simore ko madani ankore de wadi ayaje jeetati hande non ma en yettu ayeji juwi bi iznillah ayeji juwi Subhanahu wa ta'ala bo in wi'a A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة البينة woni ko lapti ko anda woni yimbe si podo ndiri hunde nyaawo ari yo serndube onna noto al bayyina goto kala yo laptin ko hollirta ko wi'i ko ko non in way ma hollira maande den dum woni bayina ndedo si more telli madina en jiat makkiya madaniya kala ko telli e qur'an hade fergonelado wi e makkiya nde o feri ha o gasni wi e madaniya ndedo si more hen jeya Kimoje Madina sa jewti ndima ede kewi dande ayeje jutte ede kewi joopade nyaawoje ede kewi laptinde gede gonoje hakkude yimbe dum na hin heewi ndedo simore non ende en holla darnde mijo kefero ko dumde do simore ende en holla e dum simore nde en holla gonga si ari kala mo gongdinani a yahdata hen gonga si ari kala be jahdano e gonga be certat simore de wi en لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين بين أو هفر به وإني به هفر به من أهل الكتاب ويب كموسى بن دوتي ويب كإيسى بن مريم بن دوتي بين أو إني تري كأموين اليهود بين أو إني تري كأموين النصارى be ngoni ahlul kitab defte tellinama e mabbe e be gandi e be ngowi gandal nelabe ngari e mabbe o wi tiagal de be jeddi be nanondirno e hunde be ciertanu mi joli ha gonga ari woni alquranul karim en nelede nelado o sallallahu alayhi wa sallam be ciertano e dum miijo kono den nelado ari tan be cierti miijo
odo ko hoko ko hono hanka din dum sirti hande dum non subhanahu wa ta'ala hollino en ko be basno ko sirtu mi joli hollirano e be jahdi sabu be kudodiri kambe qalat al yahud laysat al nasara ala shay wa qalat al nasara laysat al yahud ala shay goto e mun fo wino goddo ala ko gonda de wona gacciden do hakille no feewi si o wi be ciertano ha o do gonga ari non nanirten dum woni millatul kufri wahida be fof ko yeddube Allah henno be nangiri Allah ndaxte be do bi Uzair ibnullah be do bi Al-Masih ibnullah holdo be cierti be ciertane de do gede den ko den o joopoto kono wona wondeno e be bamdi e be nanudiri e be badda si wona ganyo bo be dendi dali on woni dinal islami hay hande he aduna si ganyo o dari ma yeso mabbe tan be jiida kongi be nanda badate be ballondira sabu keferu ko gotu dum o jopanto en do gaccito den hakille de qur'anul karim ari labti nanimbe do feewi no feewi no feewi sabu o waddi do be goddo dirani ahlul kitab ni no bimi on al yahud wan nasara kono wal mushrikin woni ubadul asnam rewo be sanameji be mbi ko e dine Allah irli wonde no be gonno e dine o tellinani be deftere o neli e mabbe nelado kono be mushrikin ay kay ala ben gonano e dine si wona de nelado Muhammad sallallahu alaihi wasallam adda e mabbe alquran telli e mabbe gede mabbe majji natti nden so waddibe na wadi ko waddibe woni ibadatul asnam woni rewde sanameji sabu dalari ahlul kitab ebe jogi sanameji salari mushrikun ebe jogi sanamuji salari be yambi Uzair ko biddo Allah hay hat be yambi Al-Masih ko biddo Allah hay hat al-mushrikuna wino al-malaika banatullah hay hat ay be kawri de do gede den ebe bawi rendude soyde de gonga ari non on gonga saktibe de gonga ari alquran saktibe jiden yahud hebi bange nasara hebi bange be cierti hakkunde mabbe mushrikuna en kebi bange be do fof non kabi kado dina be bi wondeno kaya hata dum subhanahu wa ta'ala wibe rasulun minallah gonga gardo ko nelado bo Allah neli o bo janga e mabbe deri labbi dole alquranul karim suhufan mutahhara ada jogi kamilo deri labbi ha wi a hay goto tam min dum alabaani ma jomum laba laba labal der woni woddo shirk e kefiru laba labal bowal woni wonda e salligi den laabe maade laaba mo laabaani de qur'ana nafataama ti a hadaama kadin memde qur'ana koko laabi ko laabdo foti dum memde koko laabi do laabi dum foti wonde on don qur'ana fiha kutubun qayyima cimoje cimoje laabtude pewde wala ayaji laptudi pewdi wala hizibaji laptudi pewdi sumunaji laptudi pewdi nahe odo qur'ana o inniri dum non o inniri dum defte kono ko faandi ko e defte de woni as-suhuf woni deri di o wiidi nahe wadi deri
Ingandoda ko bani Adam windidi na hen wadi deri di Allah windani Musa dum fof najiya edin don deri sabunde do deftere hawrindini al kutub as-samawiyya woni defte tellinode tawra injil zabur alquranul karim tongi dum kanko o wi en وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءتهم البينه او وي بي ودانو بي دفته يهود والنصارى وي بي تيرتانو اي حكوند مابه سي وناند غونغا او اري اون وني القران الكريم اون دي اري تان بي تيرتي بي نجيدا نو جاغيري قران بي نجيدا نو جاغيري نلادو او صلى الله عليه وسلم hankadin be cirti be chatti sabu be jaggi ganyo mabbe ari be jaggi kadi ko bonnata gede mabbe ari non ne tigi kay in yahri say sayegu ciudete nongu lapti ko wondo ko e der berde he in anda ka in andama ko emde de ciowatno ko soutima lapti andama subhanahu wa ta'ala wi en wama umiru ben jamiraka illa liya'budullah si wona yo be dew Allah mukhlisina be labbina dewe Allah de be labbina na de Allah lahuddin wama umiru ben jamiraka Allah wi mi yamirani be kamen yahud kamen nasara kamen mushrikun be jamiraka illa liya'budullah si wona tan ebo ngare ndewen Allah dum o wi do ende ya ahlul kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah ebo ngare he ngol do kongol kawlin dingol en bi'at ngol en ndewata mo wona Allah wona baba wona mama en noddani paandudene leydi en noddani paandudene leñol en noddani paandudene yettode en noddani paandudene kawral enen ko biiden Allah Allah wi ko dum tan jabirmi sa wadi goddum ne ko an wadi tan kono mi yamirani ma o wi kon yamirmi ko non ko hunafa ina yoni in yahdani e miijoji mon in yahdani e badate mon e jidli mon sabu odon dewa sanamuji odon bada shirk ka do dina ka onyi ka fewi cer ka hucce subhanahu wa ta'ala najia ko hollirta kan don dina wa yuqimus sala wa yu'tu zakah be nyib na julde be ganda no dum warete holdo dum wadete be jaltina asakka e jawdi mabbe di Allah okibe o na wadi lural seeda wi obe ndax hefer bebe mukhatabuna bil furu ndax Allah yamiribe dewe Allah de badeten de wala hande Allah yamirta be mabbe tubata o do aya wodi wi atbe kay be jamirama sabu Allah wi non kono enen eden bi'a jamirdo o iman haysa wadani o yamirima de do gede zalika dinul qayyim o wi dine pewal woni dina ka njulu woni dina ka asaka woni dina ka ala njulu ka ala asaka wona dine dum ko gede godde yo Allah dandu en aduna na ya haji a darido suusi wiide min ko mi juldo kono mi julata min ko mi juldo mi yaltinta asaka ko ganduda do goddum nanan no den dum hande ko dum naneten be biya musulman no pratikam min ko mi juldo bo gollirta e bo wona juldo juldo julat juldo ittat asakal sabu dum taki bi ada juldo ayya ada turo ada turto dum woni julu wi a o ko hebo e o ko julowo ko julowo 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 juldo ha o fafi o wi a juldo mbo julata a wona juldo te kala julato a yaltinat asakal den musibbe gaccitenen hakille no feewi dum do ko sedatam e jubban de jo'opotono den ha
mbawenen fahmude seeda nahen jiya latinde wonde no ko innirano diine haande islam na wadi hen ko wonno diine si tawi ko musa nelal mum na wodi tawra ko ko wodi non ne kay isa ibn maryam non ne kay daud ciagalde dum innira goddum dum wa ino goddum non hankadin dum yaltina e Allah wi a yahudiya wala wi a nasraniya wala wi a majusiya hanti dum yalti e ko wi'eteno ko dine kono kala ko wona dum taw ko dum islam dimmel ngel be wi'etebe ahlul kitab ahlul kitab woni yahud wala nasara be fof be kalana noma wonde no muhammad sallallahu alaihi wasallam bo ara tebe njabino dum e nelabe mabbe e defte mabbe tebe ngonino e be dum padi kono ndew ari tan lenyam lenyago nati be jiddi be bi allah bo wawi nelde goddo bo na arabe nino enen kalo be pular hande si ceddo nelano sa renaki tan dum heba en sabe o ko ceddo o ko ni ebo pular ebo dum do ayi lenyam lenyago yo en deno dum wal iyazu billah tata belgel ben don ko be kollita ko wonde no on bi anoma ma nelado ar so ari ko dum o yamirta on te ko yamiri on ko woni ko fofen jamira ko woni wasde dum yeddu woni rewde dum acca acca shirk enen wibe be ko en julbe ne dum jamira en kan don dina non kan woni dina pewal kan datnata kan haurindinta kan jaxndata kan mo'inta kan nabata yawmal qiyamah njieda e maletebe sa nabi goddum ajiyama e malkisabe waman yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbala min kala gaddudo ko wona islam yawmal qiyamah ajabanta kidum inna dina indallahi alislam ko alla indiri ko dine kam ko dum woni islam sa alahi in alahi dine eden yago subhanahu wa ta'ala yo wurnu ene islam wara ene islam iftina ene islam nahna en aljanna jahde ene islam eden yago subhanahu wa ta'ala yo dandu ene bone ngudo nyawngu naneten allahumma inna na'uzu bika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam wassalamu alaikum wa rahmatullah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام